Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe awa Piindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndiri moɗon weltare min dañi huccide e moɗon oɗo subaka talata hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe seren ɓe jejjitaka e lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof ha oɗon boro so wawa hollude en caggal no subaka fo bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde bonugol ko Amadou Moussa boro soodi ha joni nani jokkitawde nani yo masque uji ɓeydo haɓɓede tan bisimilla ma amon ɗo tan vraiment Aissata no mbiɗani omon e aduna o omon e leydi ndi omon e leyɗele ɗe foof alhamdulillah noon ko yettere Allah ɗo e Afrique en ji yaari caggal no hannirta ni kono kadi ha joni erade yimɓe yoɓe jokku ɗoftade e siftinde hanki omo ganduɗa ko jagorɗo tambiɗe guiɗe nder leydi hono Aly Ngouille Ndiaye o yaltini hono pellital gongal wonde wiide wonde ɓe mbaɗi prolongé ko yuti e ɓornugol masque alay sago kono kadi e salade dente yoga e yimɓe saabu eɗen gandi Aissata en kaali ñanden mbiɗen o saha hannde ko wiyete ko hono wem peƴƴere ɗimmere nan toon to dunde Europe te eɗen gandi ko woni Europe ene ɓaɗi Afrique saabu ko wonani en toon to Europe ko ɗum woni ko artata ɗum waɗi hanki en teskima ko tolni e yimɓe jeeɗiɗo kañumen jiiya toon to aéroport international Blaise Diagne gonde tigui e Mboroso c'est ça France Espagne en même temps aussi Pays-Bas leyɗele kewɗe ganduɗa hannde ne wayno gartirde on pellite ɗe ganduɗa ɗe ko mantiniɗi sikkela Aissata ko salmindemo e salmitademo e subaka Allah tedduɗo o salminde dendagal yeɓiyankoɓe men ɗo ɓe goni e nder jokri dunde baba ɗam nde kala e kuuɓal miijo meɗen tigui luggingo fewde mabɓe ha tengti ɓe ganduɗa ɓe hannde ina dogna gam hulde couvre-feu ko wayno amade ko nandi hen sikkala no mbiɗa ni tan eɗen mbiya amina yo Allah riwtu oɗo boros e nder jokli aduna o kala e kuuɓal noon tigui Amadou Moussa mbima waleykum salam wa rahmatullah ko ɓuri tengtude hannde tigui mi famima ala probléme ene jeeya ko ɓuri tengtude Aissata ne wayno mbiyen ko toɓɓe certuɗi ko ɗum tigui tawete e nder jandeji leydi Sénégal kono kadi ne wayno toɓɓere wotere ɓuuri artude ko toon to dowla Guinée eɗen gandi gueɗe sumgoji mabɓe ha hannde ɓe goni ko e limtogol ko yuti ko e voie ɗi woni daaɗe ɗe kono tan de goto mo ganduɗa ko Cellou Dalein Diallo yalti hanki holliti wonde ko kam fooli Alpha Condé labtugal dès le premier tour jayde enquête udditadama nden ɗon jayde o saha hannde ari ko yuti e dossier manam tan ko yuti hajane losko mo ngoɓe mbaɗi e ko fate banggue ɗanle ɗe ndewani lawol ene noddire immigration clandestin ɗum ɗon ko ummade ɗo sukaɓe leydi Sénégal ina kay jaaha toon to dunde Europe ko suka noon mo ganduɗa ina dari hoore laana ina manam ina miijo luggo gam hollide wonde de ko ganuma mawka jeeta sababu o ha oɗo suka ƴetta laana ina rewa e diƴƴe fodde ha joni kilométre uji timmuɗi ɓe koliti wonde noon jeeyi sababu o noon ne wayno tan de oɗo saha hannde ko caɗele mawɗe ɗeɓe keptoto yimɓeɓe e dow galleji ɗi walla e nder galleji ɗi ko ɗum jeeri sababu noon sukaɓeɓe on ɗon ɗamaw walla mbiyen oɗon jorta ƴetta laade tigui ina wayno jaaha toon to dunde Europe ɓe koliti wonde tuggude e lewru janvier ha yetti lewru septembre mayno ɗo ndu ko tolni ujunere e temedde tato e sappo e jeenayo ɓiɗɗo leydi Sénégal najo gummima ɗo tigui leydi ndi jaɓani toon to île mbo Espagne kono ɗum ko noon ɓe garti nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ko ɓurɗi wawde ha joni rewede ko wayno nokku biteɗo Nianinga nokku biteɗo Goku Mbacc manam Langue de Barbarie kono kadi e Differ kam e Diofior ɓe koliti wonde de ko nokkuji ɗi ganduɗa ɗi hannde ɓurɗi wawde tigui rewede wonande e ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe yiɗɓe dañde gurdam janggo de l'observateur ko addi nden ɗon ne ari e toɓɓe ɗiɗi noɓe gowi wadde kala subaka ɓe garti e ko yutti oɗo loi de finance 2021 budget mo ganduɗa o kay ko toon to galle lamorgo ngo ɓe koliti wonde de ko palais kono kadi e nder palais holko ɗum yiiɗi wiide ɓe koliti wonde tan de ko hoorejo Macky Sall waɗi feere ha kay faami ko ganduɗa ko woni yimɓe ƴettoɓe koppareje tan ina kay kutoro tawi kutorto ko koye mumen ɗum ɗon noon ɓe koliti wonde on fano noon ustama ko tolni e 10 milliards woni milliard uji sappo e koppareje CFA kanko hoorejo Macky Sall noon o taƴi kala ko yewti e banggue hono on ɗon relation yimɓe ganduɗaɓe kay ko hutortonoɓe koppareje gendi ina kay mbaɗa ko wiyete dépense personnel manam tan ina kusoro ɗum kañum e koye mumen goɗɗum ko tawete hen en kaali nane ko yewti ko ha joni e résultat ji sumgoji toon to dowla Guinée Cellou Dalein Diallo ɗo saha hannde de kam hetti yesso e Alpha Condé e so en tumnima e konngudi makko kono kadi kanko Alpha Condé e kan makko ɓe kolliti wasde yonnude jaltal Cellou Dalein Diallo hanki kono kadi ina tawi hen goɗɗum ko combat mo ganduɗa kay ko wasdemo hormade on contrat kanko Giri Bordeaux o waɗama tigui convoqué toon to gendarmerie nde wayno noon hono taariɗi makko ndi waɗi confirmé on ɗon plainte kono kadi avocat mbo Gaston Mbengue holliti wonde tan de jeeyi on sababu on ɗon plainte koko wiyete ko hono abus de confiance manam ha joni salade ɗoftade yoga e kuule
jayde vox populi ko addi nden ɗon ne yilli ko toon to leydi France on to hono toon noon ina tawe toon joni joni o hono tana mawɗo ko ɓiɗɗo Sénégal najo mbo duuɓi nogas ɗiɗi kañum tigui wara tawi o fella ko kural e hoore no wiiri jayde ɓe koliti wonde noon barɗo mode ko jarɗo Sangara ha séri e saago muɗum tawi noon ko ɓiɗɗo walla mbiyen ko araɓe tigui noɓe mbiri kanko de wari oɗo ɓiɗɗo Sénégal najo biteɗo Alassane Kanté kono noon kadi on barɗo de oɗo saaha hande fawama junggo e on saaha noon communauté africaine woni tan ɓesguji Afrique e rima tigui hono mbiyen seppo tawi ko deñgo ñande aljuma paɗo sanga 17h toon to place mbo Nelson Mandela no wiiri jayde vox populi kono ɗum ene tawe toon to dow la Guinée Cellou Dalein Diallo oɗo sahata hande de holliti wonde kañum fuuli ɗin sumgoji dès le premier tour e on tuma noon seni woni tambiɓe kala ko yewti e banggue hono gueɗe sumgoji leydi mabɓe ne wayno de mbasi yonude ɗin ɗon on ɗon déclaration saabu kay ko on déclaration saabi ha pelɓodiri jiiya toon to lamorgo ngo hono Conakry jayde quotidien le quotidien nden ɗon ne woɗɗani toon to caggal leydi Sénégal ɓe koliti wonde tan de koko guɗɗi ganduɗa ɗi ɓe keeɓi namdodirde e goto e cuddiɗo ɓe ganduɗa ko jihadiste manam neɗɗo wat boniyanke gonɗo toon to dow la Libye ɓe koliti wonde noon ko tolni Sénégal naɓe joyo oɗo saaha hande nana tigui coha toon to leydi ndi ɗon hono Libye kanko on ɗon debbo noon ne wayno de o yehino toon gam ha joni tawoyde joom galle makko tawi ko kaɓetenoɗo woni combattant ngoɗo gomo wiyetego Daesh woni état islamique ɓe koliti wonde noon hono ɓesguji mabɓe ina jiiloɓe kala e saaha kono kadi ne jiitiɓe ɗe jinno ko artirdeɓe ɗo e leydi Sénégal kamɓe joyo wondude e sukaɓe mabɓe sappo e goho ɗum ɗon noon ɓe koliti wonde noon omo ganduɗa ko jagoɗo tambiɗo gueɗe caggal leydi Sénégal ina kay rewi ndi dossier on ɗon ɗo ɓuuri ɓadade kono ɗum ko noon ɓe garti ha joni e seeɗantagal goto kay e yummiraɓe ɓe ganduɗa ɓe ko ɓen ɗon waɗoɓe gueɗe contrôle woni no dirteɓe les djihadistes ɗin ko guuɗi jaji ne tawe e hello tati e nde jandi witende quotidien le quotidien jayde gendire le soleil nden ɗon e Aissata ari ko e fannu goɗɗo nde ari koye projet mo ganduɗa koto banggue énergie wiyete noon ko gomo ganduɗa ngu walla mbiyen ko fedde witende OMVG woni tambire kala ko wiyete banggue kuɓɓam e ndew maayo ganduɗa ngo ko maayo Gambie ɓe koliti wonde noon ko ligne mo ganduɗa o kay ko interconnexion wiyete mo ganduɗa ene tolni ujunere temedde jeeɗiɗi kilométre ɗum ɗon noon ko juuten tigui on ɗon ligne ɓe koliti wonde noon golle ɗe de oɗo saaha hande ne wayno gasi tigui ɗo e leydi men Sénégal kono ɗum ko noon ɓe garti e port mo ganduɗa o kay ko toon to Kawon ɓe kolitide wonde on ɗon oɗo saaha hande mbiyen golle muɗum ɗe ene wayno ko seeɗa heddi gaz saabu kay liggama e nder temedere kala capanɗe jeenayyi e joyyi ɗum woni ko tawete e hello jeenayyi e nde jayde witende le soleil konguɗi Cellou Dalein Diallo ene tawe hen kanko oɗo saaha hande de opposant gana o mono wulla victoire e yesso Alpha Condé de le premier tour jayde libération ko dawri nden ɗon ne ari e kabaru mo ganduɗa hande ne ɓuuri tengtude e nder jayndeji leydi Sénégal e to banggue palanteje ɓe koliti wonde noon ko police mbo leydi men Sénégal kañum tan dartiri dewgal ngal ganduɗa ngal ko dewgal kantoringal taari kay woni koɓe ɓe ganduɗa ɓe ko worɓe resodiroɓe kañumen jinno yuɓɓinde ngal dewgal toon to légal ina tawe ɗo e Dakar wiyete ko Mermoz ɓe koliti wonde noon ko kay ɓe garti ha joni ko yewti e holko tawa e ko yewte ngal ɗon dewgal kantoringal ɓen ɗon de worɓe ɓe ganduɗa ɓe ko jogorno ɓe resodirde ɓe kolliti ɓorni ha joni ko comci rewɓe ɓe hen ko jupe ɓorni ɓe hen ko robboji ko tolni noon e nogas e joyo neɗɗo kañumen pawa juuɗe tawi won hen nanguirano ko gogguiraɓe wonde kay ngal ɗon dewgal ɓen ɗon ene jogui duuɓi hakkude sappo e jeegom e capanɗe tati kono ɗum ko noon ene winda hen ngol ɗo konngol hono euro ménage manam tan de dewgal bangal fayida ene winda tigui e lettre mo ganduɗa o kay ina winda e dow gonɗon leeso dewgal ngol ɓe jogorno lelade kono ɗum ko hono kutorde goɗɗe tawama tan tawi ko produit ɗi ganduɗa ɗi ko kantori ɗi kono ɗum ko kadi boituji ɗi maquillage mo ganduɗa ne heewi hutorade ɗum hono ɓen ɓe ganduɗa ko makkiyoɓe yimɓeɓe e ko wiyete rouge à lèvre ene tawe toon kono kadi test mo ganduɗa ko VIH sida tawama toon e dow hono mbiyen e nder ngal ɗon dewgal ngal ganduɗa tigui hono police dartani ɗum toon to Mermoz quotidien stade uddatadama kono noon tigui nden ɗon jayde arti ko e ñalawma gadiɗo ko witi e ligue européenne des champions ɗum ɗon noon ko match ji tigui mantiniɗi Chelsea ma hewodir e Séville Lazio de Rome kañum ma bismo Dortmund ɓe kolti wonde noon ko potirɗe ganduɗa ɗe kay ko gulɗe jaw jogoro wonde kono kadi goɗɗe taweteɗe hen ko retrouvaille manam tan de ko jiitodiral hakkude Paris Saint-Germain mbo Idrissa Gana Gueye e Manchester United ɓe mbaɗi noon ko natal omo ganduɗa ko Neymar e Marcus Rashford manam yidde
wallodirɓe doole mabɓe kono ɗum ko kadi ɓe mbaɗi natal gongal omo ganduɗa ko Kylian Mbappé wondude e Fernandez ɓe ganduɗa kay hande koye sukaɓe ganduɗa ina mbaɗa gueɗe mantiniɗe kono ɗum ko ɓe garti e Ligue des Champions au Sénégal naɓe édition 2020 2021 ɓe ganduɗa kay hande ko caɗele prime jogui gueɗe remplaçant kono kadi e to banggue Covid ɗum ɗon noon ɓe garti e Ligue des Champions Idrissa Gana Gueye kañum kay hande ma hewdiri e Manchester United Mendy e Gomis ɓe mbaɗi noon ko namdal beele maɓe daro e cakuji ɗi kono ɗum Ligue des Champions on ɗon meilleur buteur to banggue histoire Ronaldo e Messi ɓe kolliti wonde noon ko duel des monstres manam tan de ko haare nde ganduɗa nde kay ko haare ñiiɓi ɗum noon yo coɓoji nden to sat ne wayno ko ɗum ɗo wonno ko tongude kelle gadane oɗo kay Amadou ko noon tigui garene banggal fait divers meɗen walla gueɗe rendu hande a haali ɗum joni joni oɗo musiba ganda waɗi ɗo ɗo ganda ko kañum woni yete Mermoz daɗi ɓe pawe mabɓe juuɗe mabɓe tolno e sukaɓe worɓe ganda aɓe tolne no gase joyo ɓe ganduɗa yete duuɓi mabɓe ne tolne duuɓi 16 ha faye duuɓi 50 ɓeɗo noon ɓe tawa koɓe goni musiba mabɓe woni wiide aɓe ndesodira wadde célébré ɗum ko ganda ko kañum woni kumal mabɓe walla mbiyen yete aɓe mbaɗa toon yete cuddungu mabɓe hakkude worɓe ɗum ɗon noon alimti joni joni ko ganda tawa sida en e ko ganduɗa ko kañum woni lubrifiant ji ko ganda ena wallitaɓe mataw e gonki mabɓe musibaji mabɓe kono kadi Amadou ɓe ganduɗa ko wiɓe ko kamɓe goni gorguilaɓe ɓeɗo goni hen gorguilaɓe heddiɓe ɓene Amadou Moussa goni ɓe ganduɗa dal ɓe pecci ɓe mbaɗi pecce mabɓe dal kamɓe nder koye mabɓe ha leeso mabɓe ɓe mbaɗi décoré joni no sukaɓe mbaɗirta décor aji mumen ni mbiya ko Mrs Ndiaye walla ko Mrs Diop hande ɓe mbaɗi ko way noon ɗum ɗon foof ɓe pewdi ha fewi wadde ɓeɗon ma wiye nanga tigui ko junggo e fandu Aissata leydi ndi ne laaƴa en tout cas pourquoi mbiɗen noon leydi wani no Sénégal 95% to banggue musulman tedde ɗo ƴettuɗa foof capanɗe jeenayo joyɓe ko julɓe so tawi ɗiɗo musibaji hande ina keddi e leydi ndi ina jokki yiyeede tawi kadi ɗum ɗo koko yiya kono eɗen gandi leeɗe kewɗe hande sa daari won certain appartement ji won certain nokkuji hande ne famɗi weekend mo manam mbaɗowo tawi hono ɗeɗo gueɗe manam mbaɗani e ɗin ɗon nokkuji donc jiɗɗen wiide ko jopade laamu ngu directement pourquoi en 2013 jillo mo ganduɗa ko Barack Obama ɗo tigui e leydi Sénégal hollitino wonde ñaagui hoorejo Macky Sall min jiiɗi lawɗi noon c'est à dire jamiron hono dewle baɗi ni ko yewti ko e yimɓe ɓe ganduɗa ɓe tawi ko worɓe ne mbawa resnodirde wala hawla goto rewɓe aussi ne mbawa resnodirɓe e on tuma en jii jabol hoorejo leydi ndi kono ko jabol ngol ganduɗa ngol angol manki wonde jabol deñgol e hakkille saabu wiide Sénégal parani e oɗo saaha yamirde dewle baɗi ni hen pourquoi ngol ɗon jabol mbiɗa sikki mo fonno wonde direct e on ɗon président par ce que ko woni ko dunde Europe ko woni ko dunde Amérique ko woni ko dunde Asie ɗum ɗon woni ko wawa wonde ɗo e dunde Afrique hayso tawi wona hayso woni Afrique en tout cas wawa wonɗo e leydi Sénégal saabu gogo diine wonko jaaɓi wonko sali ɗiɗɗiɗi aussi gonka leydi ndi to banggue culture fina tawa wonko jaaɓi wonko sali donc réponse o fonno wonde ko direct wonde leydi Sénégal jogorani tigui hono yamirde gueɗe baɗe ni saka wiide wonde parani donc onon question min pouram kamɓe député ji woni sarɗiyankoɓe ne gasa tawi ne jogui hen heɗoroɓe en yooɓe naw question toon to assemblée nationale ɓe mbawa tigui wadde hen débat ɗum ɗo foti ko harminede ha laaɓacede kala jeeyaɗo tawi jomum sohate ko kaddi gurdam en jii certaine leyɗele ɗo e Afrique haysa neɗɗo hohima ñamo hono woni hen mbiyata suusa tigui hono gorko e gorko suusa wiide ene mbaɗa célébré walla mbiyen mawninde hono dewle munen taw ko ɗo e Afrique tigui so jomum yiyama en jogui ko fawte dow muɗum kadi sohate ko kaddi gurdam wondude amende yimɓe tawaɓe kadi aussi foof pawe kuuɗe donc ɗum ɗo foti ko haɓede ha ɗum iwa ha laaɓa ceer leydi Sénégal tawi wona ñande foof walla saaha foof hono nde gueɗe ɗe garta e leydi ndi noon tigui Amadou te ko ganduɗa ala diine goto jabɗo ɗum surtout wona julɓe wona catholique aji wona juif koko ganduɗa yiyete ɗo harmina ɗo ina heewi kono noon nana ɓuura layde e nder leydi meɗen nana ɓuura layde e aduna o hande yiyete Amadou jiyata ko sukaɓe ganda sa yi ɓornule moɓɓe tan ɓandu ma wonta koye moƴƴe se ɗum ɗon neɗɗo guilay ɓornugol mum yiyete ko ɗon andete walla ko ɗon watte cible sukaɓe hewɓe nan ɗo ne mbaɗe cible e
e ko way non sabu ko jawdi fawete ɓe ɓe ganda goni e ɗiɗon réseau ji ganduɗa ete ko réseau ji banggal gorjiguenagal ko kalis kewɗo ɓe mbatta e ɓeɗo sukaɓe ganda ko kamɓe ɓe jiiɗi ittude lawol mabɓe ɓe pawa ɗum e lawol gongol ko ganduɗa ngol ko lawol ngol moƴƴani réseau sociaux ji hande woni ko ganduɗa yete ene jeeya ko ɓuuri beydude ɗum ko wayno TikTok Amadou Moussa jiiya gorko waɗa maquillage muɗum ha fewa daro suuɗani hoore muɗum ha ɗo e nder leydi meɗen Sénégal jiiya sukaɓe ganduɗa saaha foof e commentaire uji mumen ma gona e ƴettoje keewa ka ɗum ɗo ka ɗum ɗo ka ɗum ɗo ɗum ɗon fof goto fof wona e salade ha ñalawma ara yalta sol yalti leydi ndi noon ko nden andete tigui oɗo ko holon neɗɗo wonno e holi jikku gonnoɗo muɗum ɗum ɗon fof hande hawnima no mbiɗa ni il faut ummane hollite leydi meɗen Sénégal jaɓani te wawa jaɓde ɗum ko ganda ko kañum woni ɗiɗo bonele woni jaɓde debbo e debbo resodira walla gorko e gorko resodirama ɗiɗo konngudi mbaynortoɗen tan mataw mbiyeten Aissata par ce que anduɓeɓe mbi Allah haali e nder deftere muɗum teddunde wonde o huuɗi gorko nandikintoɗo e debbo ha nanda e debbo o huuɗi kadi aussi debbo nandikintoɗo e gorko ha nanda e gorko ala ko haali noon ɗo worɓe ɗiɗo nangodirta juuɗe ono ɓorni gueɗe debbo ono ɓorni gueɗe gorko tawi foof ko worɓe vraiment ko hunde sofde ala foof ko nandi presque nde Allah tagui nde o waɗi ɗum ko gueɗe ɗiɗi o waɗi debbo o waɗi gorko donc noon baɗɗo ɗum o ko kañum ɓuuri andude organisation aduna o donc pourquoi yimɓe gara yimɓe kon jafkon gara mbi ene change ene mbaɗa dénaturé aduna o ɗum ɗon woni ko fotani wonde te kadi ɗum ɗon il va falloir ko Sénégal daro hen kaddi darde sinon ko soyna ko walla ko yiya ko ɗo fayɗo fewani en tout cas doole mabɓe ni koyngal darde mabɓe ni tiiɗi e nder aduna o oɗo saaha tawi cible-aji mabɓe fof woni leyɗele baɗeno Sénégal yo jaɓanɓe koɓe jiiɗi ko woni jabde debbo e debbo walla gorko e gorko ne ndesodira yo Allah dandu en hen ko ɗo min kaɗanto ne roɓɓindu jaydeli moɗon ko tottude wonadi janggo so Allahu lamdo jaaɓi banuman debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa heeɗanno ene banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat ne wonde Amadou Touré e banggal maquillage o amin jarna hen ko bis babou